Sabu mo wi'i fontay yeññe fii ngurndan maɓɓe sallallahu alaihi wasallam. Ko wowlu haa o ronka. O waawataa e huɓindagol ɗum fof. Kono o jumlani en ngurndan maɓɓe ɗan gila jibineede ɓe haa no ɓe mawnirino, haa no ɓe neworino, haa e ka ɓe ne'i ton, haa e newɓe maɓɓe ɓen, e haa e golleeji ɗi ɓe golli fewndo cukaaku maɓɓe. O soggani en ko yoni, ko battina e haqqille, ko yoni haa o fuɗɗani en dambugal fii annabaaku mum. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam o wuuri duuɓi 40, non si wahyu on fuɗɗi ɓe arde. Ɓe woni annabiijo fewndo ɗon. E nder ngal dambugal ɗon, o jantani en seeɗa e ndaɗɗudiiji annabaaku mum. Ko feeñunoo e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, e ko attii ɓe wonde annabiijo, kono tawi no senndindiri ɓe e denndaangal ngal ɓe wuurunoo fewndo on sey. E ɗum ɗo no holli on ɗo ko neɗɗanke, e ŋalaw hino e makko, e oɗo, e goɗɗo waawataa wi'ude oɗo wonay annabaajo, ɓay o tigi anndaa gunndoo Allah. Kono ɓay ɗum feeñoyi e makko, tawi kon ko, yani, ɓay o woni annabaajo, tawi kon alhaali mo o yi'anoo e muɗum, tawi no yoni ko goongina ngun annabaaku on. Wi'a, "Ndaaraaɓe de, o, ko nii o sifornoo, ko nii o sifornoo, ko nii o sifornoo." Tawi ino jeyaa e ɗum sertugol ɓe e denndaangal wuuridaaɓe maɓɓe ɓen ka saare Makka, kala ko wi'etee ko rewetee, affaire sanamu, affaire jikkuuji bonɗi, e denndaangal ko Arabu anndiraa fewndo jaahiliya muɗum, e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam kañum, Allah subhanahu wa ta'ala no laɓɓini ɗum e ɗum. No jeyaa e muɗum yiɗugol e waɗugol dewal, ɗaɓɓutugol ko hombo haani rewde, tawi hiɓe ɓattoray mo Allah e hoore weddagol, yahugol ka sera to, ka fammeere, ɓe weddoo ton, ɓe rewira Allah. Ko hedditi non seeɗa, ko heddinoo e batteeji diina Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. No jeyaa e ɗin e ndaɗɗudiiji annabaaku, Nulaaɗo sallam ɓay ɓattike ka nulal ngal arata e maɓɓe, ɓe laatino kala koyɗol ngol ɓe hoyɗi, ngol woniray non. Ngol wonay goongawol. No ɓe woniri non, ko ɓe yi'i kon ka koyɗol, ko non ɗum wonirta. E ko nantata e muɗum e kaawisaaji ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗi e maɓɓe, e artiiɓe wonde taw annabiijo. E nder ngal dambugal fii annabaaku ngun ɗo, Ceerno Jon o jantani en kadi seeɗa e fuɗɗoode tippagol wahyu on e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko raɓɓiɗi kon e muɗum, o wi'i Nulaaɗo laatino ɓe seenantono ka fammeere, wonde nden ka fello wi'eteengo Hira, ɓe rewira Allah ko hedditinoo, ko anndanoo e batteeji diina Annabi Ibrahim. Ɓe wonayno toon hitaande ɓe lewru, ɓe suɓii lewru suumayee ndun, ɓe seentono ɓe wona toon. Hara hiɓe yooɓi, si yooɓa on lanni, ɓe seeno, ɓe ƴetta kadi yooɓa, ɓe seeno e muɗum, haa lewru ndun si lanni, ɓe arta. E nder ɗum, Allah subhanahu wa ta'ala on teddiniri ɓe ngal teddungal mawngal, moƴƴori e tagoore nden, nde moƴƴere yaajunde ɗo, waɗi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam annabiijo muɗum, nulaaɗo muɗum, e tagoore makko nden, o jonni mo sariya Lislaam on. O immini Jibril, yo tawa mo ɗon. Jibril ari tawi mo ɗon, ari wi'i mo yo o janngu. Nulaaɗo maaki, min mi anndaa janngugol, wonaa mi janngoowo. Ɓe waddi ɗon konnguɗi ɗiɗi e tati haa ka tataɓo. O wi'i Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, alladhi allama bil qalam, allamal insana ma lam ya'lam." Ɗe aayeeje ɗo jowi, ɗe woni ko kanji woni ko addi tippagol iwa ka Allah subhanahu wa ta'ala hewta tagoore men ka hoore leydi Allah ɗo e deftere Allah nden. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam yiltiti ka suudu, tawi no huli, no ɗenƴi, yi'i ko o waawi yi'ude, hawri e ko woowaa e hawrude. E ɓe tawi sonna maɓɓe Khadija radiyallahu anha, ɓe sifanii mo ko feƴƴi kon. Khadija wallitini ɓe ɓernde nden. O wi'i ɓe, "Wota hulu, wota aamu, hay huunde waɗataa mo. Ko a neɗɗo moƴƴo, ko a neɗɗo nunɗuɗo e konngol, neɗɗo holniiɗo, neɗɗo wallitotooɗo, hatonjinɗo, neɗɗo daraniiɗo goonga, neɗɗo ronnditiiɗo dolle jamaa on." O sifori Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam jikkuuji maɓɓe moƴƴi. O wi'i, "Sabu ɗi jikkuuji maa ɗoo, Allah yeebataa ma. Moƴƴere woni nder ɗon." O ƴetti Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o yaadi ka Waraqa ibn Nawfal, ɗum ko mawɗo anndiranooɗo diina nasraniya. E ɓeyri ɓe fillani ɗum Nulaaɗo, ɓe fillani ɗum mawɗo on. Mawɗo on wi'i, "Kon ko armaa ɗum, ko ɗum arayno Muusa alayhi salam." Mawɗo on wi'i mo, "Hay no ya anndu huunde nde wonde arde e maa nden ko annabaaku. Nden huunde non addataa nden hay e gooto so wonaa o añee, o heɓa aybe." O wi'i, "Hara non mi tawete no nde ɗum hino hewte, nde ngun ngayngu hino fewtine e maaɗa. Hara non ɗum tawayno lan miɗo wuuri." O fodi mo, o wi'i, "Mi wallete no ballal yonungal, ballal feeñungal." Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ŋalɗi lannditi. Nulaaɗo maaki, "E ɓe yaltinay lan, ɓe añay lan haa ɓe raɗoo mi, ɓe yaltinan mi?" O wi'i mo, "Ee, ko anndaa ko addataa sifa ko ko wonmaa e arde ɗoo, feeñidataa e ɗum ɗoo hay e gooto, si wonaa jamaa on. Sabu tawde ko nde ɗum no feeñi, haray bone en ɗuuɗi haa yimɓe ɓen fof fayda woni bonɓe. Sabu kin bonki wonki e maɓɓe ɗon, ɓe aña o tigi, ɓe sakko, ɓe raɗa mo e nokku on, maa ɓe waɗa mo goɗɗum ko soni ɓe heɓi feere." Ko fewndo ɗo, wonno ɗo, e darnuɗen e jaɓoode on. Hannde ɗo himo jantano en e soɓɓundu ngoo toujours, ko yowondiri e kañum annabaaku ngun e fuɗɗagol wahyu on. O wi'i, "Taarikhu bad'il wahyi, taarikhu bad'in nubuwwati wa nuzulil wahyi. Taarikhu bad'in nubuwwati wa nuzulil wahyi." E saa'i annabaaku ngun fuɗɗagol e wahyu on fuɗɗaade tippagol. Ko ko jantani en annabaaku ngun argol e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yani argol Jibril, tawa Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam tippina e maɓɓe ɗen aayeeje Qur'aana on. Ɗum ɗum hari annabaaku ngu ari jooni. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam hari woni annabiijo ɓe reñande wahyu ari e maɓɓe. Alqur'aana tippike. Jooni mo yewtude ɗo ɗon, ɗum ko fewndo honde waɗi? Ko saa'i honde ɗum waɗi? O wi'i, "Tilka hiya qissatu bidayati nubuwwati." Ko ko janta e ɗi binndi feƴƴuɗi ɗo e ngal dammugal ɗo, ko ɗum o sappori ɗo, o isbishara ɗo, o wi'i tilka. Ko ko janta ɗo, hiya qissatu, ko kañum woni fillayee bidayati nubuwwati, fuɗɗoode annabaaku ngun, wa nuzulil wahyi, e tippagol wahyu on ala nabi, e dow annabiijo on, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li awwala marratin, ka arande laawol, e ay laawol arano. Ko ko janta ka Jibril tawi ɗum Nulaaɗo ka fammeere, o janngini ɓe ɗen aayeeje ɗon, o wi'i ko ɗum ɗo woni fillayee fuɗɗoode annabaaku ngun. Ko ɗum ɗon woni fuɗɗoode tippagol wahyu on ka arande laawol muɗum. Wa qad kana dhalika, gomɗii non ɗum laatino, fi Ramadana, ko e lewru suumayee ndun, fi laylatil qadri, e jemma koddoriyee on, jemma wi'eteeɗo Laylatul Qadr. Seedee muɗum, himo addande en dalil on, o wi'i, qala Allahu ta'ala, Allahu toowuɗo on, o wi'i, shahru Ramadana, ndun lewru suumayee, alladhi unzila fihi al-Qur'an, ndu Alqur'aana on tippinaa e muɗum. Ay, ndu Alqur'aana fuɗɗaa tippineede e muɗum. Sabu no anndaa, no fottanaa wonde wonaa e suumayee tun woni ko Alqur'aana on tippi. Yani naa e ndun lewru ɗon ka ndu fuɗɗinoo ɗon nde fof nde tippi, sakko wona ko ɗum faandaa. Naa e nder lewru suumayee tun hitaande bee woni ko Alqur'aana tippi. Qur'aana tippike e nder lebbi ɗin fof. Ko faandaa ɗo e aaya on ko wondema ko fuɗɗoode e fuɗɗagol tippingol Alqur'aana on e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wondema ɗum ko e lewru suumayee ɗum wonno ko hawrunoo. E saa'i hombo e nder ndu lewru? O wi, wa qala, kanko Allah o wi kadi, "Inna anzalnahu fi laylatil qadr." Menen men tippini nde Alqur'anaare e jemma koddogiye o, Laylatul Qadr. Jooni Allah wi'i wonde Alqur'ana ko suumaye fuɗɗa tippineede. O wi'i o tippini Alqur'ana o e Laylatul Qadr. Sa heɓɓindiri ɗee ɗoo aayeeje ɗiɗi, wona Alqur'ana o ko fuɗɗa tippineede ko e lewru suumaye e nder jemma Laylatul Qadr on e kañum lewru ndun. Allah wi'i aaya goo, "Inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin inna kunna mundirin." O wi'i min tippini nde Alqur'anaare e jemma waɗaaɗo barki. Menen men laatike ko men rentinooɓe, ko men waajotooɓe, hulɓinooɓe. Wa qad afadat al ahadithu sahihatu. Ko goonga non, e tindini ɗin hadiisaaji selluɗi, anna dhalika, wondema ɗum ɗon, honɗum? Fuɗɗagol tippagol wahyu on, tawgol Jibril, Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam ka fammeere ɗon, kana, ɗum laatino, laylata yawmil ithnayni, jemma ñalaande tenen nden, qabla an yatlu'a al fajr, ko atti fajr on feerude, ko atti fajr on feerude. Idan, Alqur'ana on ko tippi ko e nder lewru suumaye woni ko fuɗɗi tippaade, e nder jemma Laylatul Qadr on. On jemma ɗon o hawruno ko jemma tenen. O hawruno ko jemma tenen, yani ko ala no weetude tenen. Ko on jemma ɗon wonno ko ɗum hawruno. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe lanndano fii hoorugol e tenen. Ɓe lanndano fii hoorugol tenen. Ɓe maaki, ko e tenen woni ko ɓe jibinaa, ko e tenen woni ko ɓe nulaa, ko e tenen woni ko Alqur'aana fuɗɗaa tippineede e maɓɓe, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa haythu, nde tawnoo non, inna laylatal qadri, tabitiino o jemma koddoruye, taqa'u, himo yana, yani himo woode, fi witrin, e ko fuuji, min layalil ashril awakhiri, e jemmaaji 10 sakkitiiɗi ɗin min Ramadana, lewru suumayee. Wa qad thabata, gomɗii tabiti, ilmiyan, tabitiri ganndal, anna yawmal ithnayni, wondema ñalaande tenen nden fi Ramadana, e lewru suumayee ndun, min tilka sanati, e nden hitaande ɗon, innama waqa'a, ɗum ko hawruno, fil yawmil 21, ko e ñande 21. Ko ɗum woni e wiide ɗo, yani, ko woni e yewtude ko e nden yewtere ɗo, ko yiltitangol ɗen, yani yiltangol ɗen saa'i. O yiltana en ñalɗi ɗin, e jemmaaji ɗin, e lebbi ɗin, e duuɓi ɗin, haa o toɗɗano en ɗum ko e saa'i on ko tigi tigi wonno ko hawro. Yani fuɗɗagol tippagol wahyu on, wonugol Nulaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, annabaajo. Ko ɗum woni e yiltitande ɗo. Ko ɗum woni wiide en ɗo, ko ɗum ɗo tabitiri ganndal, e kamɓe ulamaul falak, jannguɓe ɓen fii saa'iiji e ko yowndiri e muɗum, ngal ganndal ton. Ɓe ɗaɓɓiti, ɓe yiltiti saa'i on, yiltitugol saa'i on, naa en kon ɓe yiltiti ngurndan ɗan. Yani ɓe yiltiti kamɓe e batteeji taariha on. Ɓe ɗaɓɓiti ɗon, ɓe ɗaɓɓiti ɗon, ɓe ceki ton, ɓe ceki ton, ɓe calculi ton haa ɓe fiyo ɓe waawude ko e o saa'i ɗo ɗum hawruno. Ko ɗum woni e yewtude ɗo. O wiide ton o tabiti wondema, tabitiri ganndal, wonde on jemma tenenjo ɗon, e ndu lewru suumayee ɗon, e nden hitaande ɗon, ɗum ko hawruno ko ñande 21. Sa watti ɗum ɗo e ngol konngol ɗa, wonay e Laylatul Qadri e nden hitaande ɗon ko hawruno ko jemma 21 on. Ɓe anndi no joli e makko, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Iltamisuha fil ashril awakhir." Ɗaɓɓitee jemma Laylatul Qadr on ka sappooji sakkitiiɗi. Ma joli kadi e maɓɓe ka ɓe maaki wondema e jemmaaji fuujuɗi ɗin. Ko ɗum woni 21, 23, 25, 27 e 29. Jemma on o eggay hakkunde ɗi jemmaaji ɗo, ko jemmaaji fuujuɗi ɗo. Ɗum ɗo woni ko ɓura jorteede kon, ko ɓuri jorteede kon, ko jemma 28 on. Kono wonaa bee tun ɗon, hino wona hara wonaa ɗon. Ka calcul maɓɓe ɗo, ka ɗaɓɓitande maɓɓe ɗo, kamɓe karamokooɓe falakinkooɓe ɓen, ɓe Ɓe wi wonde makko e jemma 21 o wonno ko ɗum hawruno. O wi nde tawno ɗum ɗo tabitiri gandal, ay ɗaɓɓitirama gandal ha tabiti. O wi faqad afada, gomɗi tindini dhalika ɗum ɗon, yani nden ɗaɓɓitande ɗon, ha feeñi wondema Nulaaɗo sallam annabaaku mum ko ari ɓe, wahyu on ko fuɗɗi arde e maɓɓe ko e lewru suumaye e jemma Laylatul Qadr, e ɗum hawruno e tene hawre nden hitaande ɗon e jemma 21 on. O wi ɗum ɗon tindini wondema anna nubuwwatahu, wonde annabaaku makko ngu sallallahu alaihi wasallam, ay waɗeede ɓe annabiijo, innama bada'at fi laylati al-21. Ɗum ko fuɗɗi ko e jemma 21 o min Ramadana e lewru suumaye, sanata 41, ka hitaande 21ɓere min mawlidihi, e jibinede maɓɓe, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa hiya, wa hiya tuwafiqu, on jemma ɗo. Hiya on ɗo, ko on jemma nde wahyu fuɗɗi ɓe arde ɓe. On jemma 21 ɗon woni sappoto ɗo o hiya ɗo. Wa hiya on jemma ɗon, tuwafiqu hino hawrondira al yawma al ashira, ñalande 10ɓere nden, min shahri Augustus, e lewru wiyeteeɗo août. Sanata 610, ka hitaande 610, gila nde ma jibineede Isa alayhi salam. Hikka ɗo ko 2025 wonde gila jibineede Isa. 2025, duuɓi 2025. Gila Isa alayhi salam jibina. E jonno, Nulaaɗo sallam nuleede maɓɓe, waɗeede ɓe annabiijo, ko e ñalaande 10ɓere nden, e lewru août ndun, e hitaande 610, hitaande 610, jibineede kañum Isa alayhi salam. Wa kana umruhu, laati duuɓi maɓɓe ɗin kamɓe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, idh dhaka, fewnunde ñande, 40 sanatan qamariya, ko duuɓi 40 lebbiyankooji, wa sittata ashhurin, e lebbi 6, wa 12 yawman, e balɗe 12. O wi ɗo, duuɓi 40 e lebbiyankooji. Honno ko fanni lebbiyankooji? Hitaande no limire noone ɗiɗi. No limire lewru ndu, no limire naange. Limirgol janvier, février haa décembre, ɗum ɗon ko limirgol naange. Ɗum ɗon ko shahar, yani ko sana shamsiya. Hitaande naangeyankoore. Ɗin lebbi ɗo si limirama, hitaande ko telen balɗe 365. Balɗe 365. Kanko ɓe falakenkooɓe, ɓe wi ko on dumunde ɗon, leydi ndin hatonjini fii yo ndi dogu, ndi taaro naange ndi huuɓintina. Ndi hatonjini balɗe 365, ɗum woni 365 jours e seeɗa, yani e saayu goɗɗum wa nayaɓal ñallal, wa leer 6 ɓeydo ɗon. Ko telen on dumunde ɗon, leydi ɓe wi dogata e hoore naange ngen. Ko ɗum ɗo yahata wona ndungu, wona dabbunde, wona ceeɗu, wona setto. Yani no anndira non yiltondiral saa'i on e nder ɗin, e nder on dumunde ɗon. Ko ɗum so ndungu ngun hewti, ndungu artata so wona tuma ɗiɗi arta tiiɗon ari. Dabbunde ara, ceeɗu ngun ara, setto ngun ara, so ndungu ngun arta. Anndi haray tuur on timmaali, tuma tuur on timmiti. Timmugol non on tuur ɗon, no hatonjini balɗe 365. Donc, si limirama kañum naange ngen, kamɓe portoɓe, kamɓe ko ɗum ɓe limirta. Ko ɗum waɗi kamɓe ko janvier, février, mars, haa décembre ko ɓe gollirta. Amma hitaande lewru yankeere nden, ko limirgol lewru, Nduu lewru feeñooru ɗoo, ɗi lebbi ɗi Allah tagi ɗoo. Ndu fuɗay, ndu fuɗa kon kifun ni, ndu njanɗa ɗon seeɗa, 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 haa ndu timmita, ndu wuuɓita. Ndu fuɗɗoo ka ɗuytorgol ɓokku, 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 haa ndu waawa ndu fuɗɗoo non non, ndu lanna, wondu kadi fuɗa. Ɗun no hawra 29, wonde no hawra wonde 30. Ɗin lebbi ɗon, Allah wi'i ko ɗi 12. Ko ɗin woni ɗi wi'eten ɗin al ashhur al hijriya. Enen julɓe ɓen, taariha men on ko ɗon woni ko mahi. Enen hiɗen wi'a ɗum ka haala meɗen lebbi ɓale. Wi'en ɗi lebbi ɗa janvier, février ji ɗin lebbi ɓorto. Ɗin ɗi wi'eten ɗon lebbi ɓale, ko ɓay en maandike mawɓe meɗen ɓen e majji, si naa ɗum haa lebbi ɓale, ko lebbi Islam ɗin non. Ɓale e dane fof, te ko julɗo haray ino hawtini. Idan, ko ɗin ɗon wiyetee al ashhur al hijriya, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al Ula, Jumada al Akhira, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhul Qa'da wa Dhul Hijja. Ɗiɗo 12. Ɗiɗo kañum kadi fii yo ɗi timmitu, eno hatonjini balɗe 354. Hakkunde hitaande naangeyankeere nden e hitaande lewruyankeeru ndun, no hakkunde muɗum no ɓurɗi balɗe 11. Fayda balɗe 11. Ko ɗum yi'oton, suumayee hikka si darike ɗon e date, ko arata ɗon fayda ko ado balɗe 10 e on date ɗon. 10, 11, si suumayee on naata. Wano rowani, suumayee ko arno, ko telen ñande 10 mars, ka ko 11. Telen ɗon. Hikka ɗo ka calendrier, si a ndaari, a taway ko ñande 1 mars, 1 suumayee on ko eɓɓa. Hay so wonaa nden ñande tigi, no waawi wonde ɗiɗi, no waawi, kono ɗo ko takko ɗon. Idan, ɗen faanduɗen ko feññingol tun, honɗum woni sana qamariya e sana shamsiya. Naa en spécialiste e ilmu falak, ko jannguɓe ɗum ɓen hino toon kañum kadi. Donc, fii tun no faamiren faandunde wallifiiɗo on. O wi'i, jooni o hollay en woni ngurndan Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam tigi tigi hari ko balɗe jeɗɗi heɓi mbiɗe jibinaa fewndo waɗeede annabaaɓe. Ko ɗum woni en e feññinande ɗon. O wi'i, "Wa kana umruhu", laatino ngurndan maɓɓe ɗan, sallallahu alaihi wasallam, id zaka, e on saa'i ɗon, nden ñande, ñande annabaaɓe arnooɓe nden, 40 sanatan, duuɓi 40, qamariyatan, lewruyankeeji, yani si limiraama lebbi Islam ɗin, si limiraama lebbi ɗin. Wa sittata ashhurin, e lebbi jeego, ko ɗum balɗe duuɓi 40 e lebbi jeego, wa 12 yawman, e balɗe 12. Ko nden ñande ɗon annabaaku ngun ari. Si araama ka limirgol naange, o wi'i, "Wa huwa yusawi", ɗum hino fota, hino eɓɓo, hino yerondira, 39 sana, duuɓi 39, shamsiya, ara ko naangeyankeeji, wa thalathata ashhurin, e lebbi tati, wa 22 yawman, e balɗe 22. E balɗe 22. Fa kanat bi'thatuhu, laati nuleede ɓe, waɗeede ɓe annabaajo, ala ra'si 40 sana, ko ka timmata ɗon duuɓi 40 shamsiya naangeyankeeji. Si yaaraama ka naange, waɗeede ɓe Nulaaɗo ko ka 40 maɓɓe on timmata ɗon. Ka 40 maɓɓe on timmata ɗon. Si yaaraama ka lewru, hari woni 40 fawi lebbi jeego e balɗe seeɗa. Ko ɗum o faalaa en feññinande ɗo. Almuhim, ɗi calcul ji ɗo, naa fof hiɗi fottana tigi tigi. Kamɓe ulama al falaki ɓe luutondiri e mum seeɗa nder ton. E woni tun no fottana hakkunde karamokooɓe Islam en, wondema Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ka 40 maɓɓe ko ɓe nula hari ɓe timmini duuɓi 40. Jooni non, ko jelu hari fawi ɗon, ɗum ɗon, on saa'i hari ɗin calcul ji wonɗi très précis, hara hay ñalaaɗe ko jelu fawi ma lebbi, on saa'i hay ɗum alaa. No anndaa tun hari ɓe heɓi duuɓi 40. Hassan ibn Thabit, e nder waccugol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, himo wowli ɗum e nder gimɗi ɗi o wacciri Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O wi, "Walamma atat alayhi 40, ashraqat Shamsun nubuwwati minhu, fi Ramadan, ɗuɗa hunde ɓoyɗi. Ala kulli hal, o yuɓɓuno gimɗol, o wacci Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko laba, ko foti. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam nanno kadi ɗin gimɗi ɗon. Si tawno wonaa goonga makko ɗon, ɓe wurtanay. Tawno mo falji ɗon, ɓe wurtanay ɗon. Idan, ko raɓɓiɗi kon, konngol ngol ko gootol, hay ɗum ɗo ɗiɗo luutondira alaa. Tawi ko lebbi par afan, ko duuɓi 40, maa ko duuɓi 40, lebbi seeɗa, ɗum fof ko huunde wootere ɗon. Ala kulli hal, ko ari Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e timmini duuɓi 40, si ɓe waɗa annabaajo, ɓe waɗa Nulaaɗo fewndo ɗon. Amma noon hari ko jelu, hari fawi seeɗa lebbi ma balɗe ma fawaali. Allahu a'lam, kamɓe ko ɓe fala ɓen no yiltiti kañum taari kon calculé ni. Ko Allah anndi ko woni sababu ɗum. Fatratul wahyi thumma awdatuhu. Himo arana en ɗo kadi e soɓɓundu goo. Soɓɓundu ko wondu, yani, marndu ahammi, yani, himmi ñama. O wi fatratul wahyi, taƴondiral wahyi on. Thumma refti awdatuhu, artugol wahyi on. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓayri Jibril ari, addanii ɓe ɗen aayeeje ɗon. Yalla bimbi nden ñande kadi o arno. Bimbi nden ñande o arno, ka o ñallintinno balɗe seeɗa so ari, ka ko honno wonirnoo. Holli, himo wiide en ɗo wondema wahyi on taƴuno ɓay nden ñalaande ɗum feƴƴi. Woni balɗe si Jibril artoyi. O wi, "Wa kana al-wahyu", laatino wahyu on, "qad fatara", o tongino, o taƴondirno, "wanqata'a", futuur e inqita ko gootum, ko taƴugol, tongo. "Qad fatara wanqata'a", tongino, taƴi, ay jokkondiraali. "Ba'da awwali nuzulihi", ɓaawo adannde tippagol mo, yani ɓaawo tippagol mo ka laawol aranol, fi ghaari Hira, ka fammeere Hira, kama sabaqa, wano feƴƴiri non, wano jantorɗen non. Wa dama hadha al-inqita'u, duumi on taƴondiral ɗon ayyaman, balɗe. Wa qad a'qaba dhalika, ɗum ɗon non lontinno fi nabi sallallahu alaihi wasallam e annabiijo on, shiddatal ka'abati, annde tiiɗunde, wal huzni e suno. Walakin al maslahata, kono tawi maslaha on, moƴƴere nden, nafoore nden, kanat fi hadha al inqita', ɗum laatino hino e nder ngal taƴondiral. Yani, on ko wahyu on taƴi ɗon, jokkondiraali, tawi moƴƴere nden koye ɗum ɗon woni. Maslaha on koye ɗum ɗon woni. Si jokkondirno bimbi nden ñande, bimbi nden ñande, ɗenƴere nden tiiɗayno. Kulol ngol mawna, ɗum no waawi wonde hay sabu bonnugo hakkille. Ko huunde nde neɗɗo wowta, nde neɗɗo wowa, tentini wahyu, malaykaajo ara e ma, wahyina e maaɗa, ɗum no metti ronditagol, no metti heññugol. Ka laawol aranol ɓay waɗi, tawi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no hatonjini e deeƴugol. No hatonjini e artirgol fondo muɗum ngol seeɗa, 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 haa waawa artude e état normal. O anndi neɗɗo hay so jinna feeñani mo, hara ko jinnaaɗo feeñani neɗɗanke, wilay mo hakkille ɗen seeɗa. Ak wata ɗon wonde was ko neɗɗanke ni tun o yii. Hay yiwɗa neɗɗo, ka tawata hara tawi ina ɗon ki a habbaaki fes. Neɗɗanke wonɗo ma yaltiti ɗon yeeso ma, a ɗenƴoto. A hatonjinay e saayu nokku fii ya deeƴu, henana yii ko neɗɗo ni, surtout si ɗum feƴƴi tun taƴiti kadi yahi. Surtout si ɗum wowlanaali ma hay huunde. E hino le a yii pellet ko neɗɗanke heewiɗa, ñalawma teɗɗa, kono taƴiti tun yeeso ma feƴƴi yahi, e nokku ka habba ɗon yiigol neɗɗo. Ɗum ɗenƴinay neɗɗanke. Na fi noon si jinna feeñaniima e mbaadi muɗum ko Allah tagi. Tawi puisque malaykaajo o. Ɗum no heƴirani e wonki neɗɗanke ɓiɗɗo Adama. No metti fii, tawi maslaha o, ko ma woni o. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Allah yaltinaali mo e alhaali ɓanndinkeyaako. Allah ittaali mo e alhaali neɗɗankaaku ngu. Fii honɗum? Fii ta hay gooto heɓu ka ŋiña, ta hay gooto heɓu ka yuwa, ta hay gooto heɓu ka aybina. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi'uɗen Allah ittaali ɓe yani, e alhaali neɗɗankaaku ngun. Ɓay tun o waɗi ɓe annabiijo jeyaaɗo e meɗen ka mbaadi, o acci alhaali maɓɓe nderyankeejo on, no o tagiri ɓe non. Ko hulɓinta neɗɗo fof hulɓinay ɓe. Ko ɗenƴinta neɗɗo ɗenƴinay ɓe. Ko aaninta neɗɗo aaninay ɓe. Ko suninta neɗɗanke suninay ɓe. Fii on ɗum, fii ta goɗɗo wi'u, e menen men waawataa faamude on ko wolata, a yi'aali o no serti e amen, menen men weelete o o weelataake, menen men ŋoŋay men ɗaano o o ŋoŋataa o ɗaantaako, masalan. Si Allah ittuno mo e on alhaali, hay no woodi ko goɗɗo wi'a, "A, menen men waawataa heɗaade o. Men waawataa nande ko wolata, men waawataa faamude ko wolata." Ɗum ɗo ko fii woɓɓe goni. Kono Allah acci mo e alhaali mo waɗi e mon enen ɓiɓɓe Aadama ɓen, tawi alaa hay huunde ko wona. Ko aaninte kon fof ka neɗɗankaaku, sabu neɗɗankaaku. Kala ko aaninir ma sabu neɗɗankaaku, aaninay Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Kala ko sunin ma sabu neɗɗankaaku, na sabu keferankaaku e fasikaaku de, sabu neɗɗankaaku ngun. Kala ko aanin ma, ko sunin ma, aaninay ɓe, suninay ɓe. Idan yi'ugol malaykaajo, yewtida e malaykaajo, e sifa on nokku weddiiɗo ɗon. Wowlane sifa ɗi konnguɗi ɗo, ɗe aayeeje ɗo. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. Sifa ɗe aayeeje ɗo, Nulaaɗo haa hannde nanaa sifa ɗum. Yo yiyete neɗɗanke ko heɗɗe ƴiƴam tagal. Nulaaɗo anndaa ɗum, meeɗaa nande ɗum no wowlee. Ɗin konnguɗi ɗon, الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Ɗiɗo no lanndi tan yo neɗɗo mo woowaa nande ɗum ɗo, yo ɗum ɗo waawa heƴude e makko. O waawa faamude ɗum ɗo, o waawa deeƴudude e ɗum ɗo. Ɗum, yani o heñña ɗum, o won arta e état normal. Si ɗum ko jonnaaka on tan, so jonnaaka on tan, ɗum ɓeyditike hoore ɗon, ɓeyditike hoore ɗon, o feetay ɗon. O feetay jooni hakkille ɗen bona. Allah subhanahu wa ta'ala ko hakim, ko ñeeñuɗo, ko annduɗo ko honɗum o waɗata, ko honno o waɗata. Ko waɗi ɓay wahyu on ari ka fuɗɗoode, gogo taw ko seeɗa ni ari. Suratul Alaq ngol juuta, pay ɗum ɗo ni, e meɗen no waawi ngol hunjaade ñalla, fiina mo ɗo darsi ɗo taw hunjo ngol keƴƴi to darta ngol. Kono na wahyu woni arde e makko, so ko wahyu woni arde e makko, o tewata ɗum. Wahyu no muusi. Sahaabaaɓe ɓe wahyu ari ɓe ngen ɗo sallam, haray ɓe wondi, si ɓe fillike alhaaliiji kamɓe tigi ɗi ɓe heɓata ɗum wonde, wonno foti wonde har no jogii e ɓoggol ngol, ngelooba man waɗanaangol ga mo ɗowde, no mabba, ko kanko tigi o so'ay muuseeli ko arata e ɗum. Nden Aisha radiyallahu anha, o wi ñande goo Rasul sallam no awli mo e koyngal, wahyu ɓay ari ko seeɗa ni, ƴiyal makko ngal hela. Wahyu no teddi. Allah wi, "Inna sanulqi alayka qawlan thaqila." Mi wahyina e maɗa konngol, konngol teddungol. Ka fillegol alhaaliji wahyu on e Nulaaɗo sallam, ɓe wi aayeeje ko arno Nulaaɗo tawi ko jemma wonduɗo e ɓuuɓol, jemma jaango. En noon, si fii jangol ngol woleede, jangol ngol ton, enen en nango gaa. Na ko wiyetee ɗo, kamen gaa, ɗum ni dala ma ɗum. Ngol ton alaa gaa, jangol tiiɗungol waɗata. Ɓe wi Rasul sallam, lakkere no ƴaaruno ka tiinde maɓɓe e fewndo ɗin jemmaaji ɓuuɓuɗi ɗon, sabu wahyu ko teddi kon, wahyu ko tiiɗi kon e maɓɓe, sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗon noon ko wona woleede, hari ɓe wowondiri e wahyu, na aayeeje arane ɗe, na hikkiiɗe ɗon, hari ɓe wowondiri mo balɗe ko Madina waɗi so tawi fayaali, on ko wona e woleede ɗon. Anndi hari ɓe wonde wahyu ko fawi duuɓi 10. Kono wahyu no teddi. Jooni si ɗum ɗo woniri noon e maɓɓe, hay ɓaawo ɓe wondude e muɗum ɗin duuɓi ɗon fof, ka fuɗɗoode noon honno taƴƴinɗaa? Honno sikkuɗaa no waawi? Anndi muraadu mo hino tiiɗi. Ina ko ɗum woni wiide ɗo, wahyu on tawi on taƴondirgol mo ɗon, maslaha on ko e ɗum ɗo woni. O wi, "Faqad dhahaba anhu raw'u." Sabu e nder on taƴondiral ɗon, nden deƴƴere ɗon, hari kulol ngol iwi e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nulaaɗo ɓay seenodi e on wahyu aran ɗon, ɗo wino Khadija min mi yi'i ko mi waawi huunde. Mi yi'i huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari. Gorko, yo aanu haa tawa ko sonnaajo arata o wi'a mi huli. Anndi annde nden haray tiiɗi. Sonnaajo anndiraaka ballal ko tiiɗi. Sila sifa on neɗɗo sonnaajo ɗon marɗo hakkil, kanko tigi taw ɗum ɗeƴƴinay ɗon. Kon ko fillanaa ɗon, ɗenƴinee mo ta hannde kadi ko kanko maapini, fii makko maapini. Kono ani tawi ko sonnaajo marɗo hakkille goo, o woni kanko deeƴinoowo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Idan, o wi'i e nder on saa'i ɗon, kon ko taƴondiri ɗon, tawi kulol ngol iwi e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wa tathabbata min amrihi, tawi ɓe haqiiqinike e fiyaake maɓɓe. Yani ɓe anndi na jinna ɓe yi'i. Ɓe anndi na seytaane woni ko meemi ɓe. Ɓe anndi na tana woni ko ari e maɓɓe. Ɗen aayeeje ɗon ɗe ɓe nani, ɓe taskike ɗe balɗe e nder ɗon taƴondiral ɗon, ko Aarabu ɓe wolana. Ɓe hatonjinaano ko firtaneede. Hiɓe anndi ɗin konnguɗi ɗon ko firi ko laaɓi pos. Lutti tun faamundeeji goo ton fewndo nden ñande ɓe waawi ɗi hen faamude, kaari ɓe waawaa ɗum ko feere. Kono ɗiyal ngal ko firi kon, tawi ɓe faamii ɗum. Ko ɓe wonnoo e ɗaɓɓutude kon, Joomiraawo maɓɓe on, mo ɓe haani rewde on, on yiltindiroowo jemma e ñalawma, on ko saaƴinde ɗan ndiyam. On wonɗo firlitaade e fiyakuuji tagoore nden, on ɓe wonnoo e ɗaɓɓutude haa ɓe seeni ka fello ton. Tawi ɓe hiɓɓindirii ɗii maanaaji ɗoo e nder faamunde maɓɓe nde ɓe wonnoo ɗaɓɓutude ɗon. Ɗum ɗon deeƴi ɓe haqqille ɗen, tawi jooni ko wi'i ɗum, anndi ɗon ko ɓe wonnoo e ɗaɓɓutude kon, wa'i wasi mi yi'i. Si neɗɗo on o hewtii ɗon, yani kulol ngol iwi, ɗenƴere nden iwi, o fonndo ngon arti, o deeƴi, ko nani kon, o waawi taskaade, o waawi hiɓɓindirde ɗum e alhaali makko on, tawi ko ko wonnoo e ɗaɓɓude, hannde kadi honno wa'ata, wonki ki heblanto ɗum. Wonki ki heblanto ɗum jooni, ki wulɗe, ki faale, ki yeloo yo ɗum artu. Si woni fewndike ɗon hannde kadi, haray ronnditagol goɗɗum goo kadi mettaa fii. Hay fii hino teddi, hay fii hino teddi, hino satti ronnditagol. Ko ɗum o wi'i en, "Wa tathabbata", tawi hannde kadi ɓe tabintinike, ɓe haɓindiri, ɓe felliti min amrihi e fiyaake maɓɓe. Yani jimɓaye iwanii ɓe, ɓe anndi naa ko boni heɓi ɓe. Wonaa tana ari e maɓɓe. Ɓe anndi neeɓataa tigi tigi on wa'i wasi ɓe, ɓe wonno e ɗaɓɓude ko wasi ɓe yi'i reweteeɗo maɓɓe on. O wi'i, "Wa tahayya'a", ɓe heblanike, lihtimali, ronnditagol, mithli ma sabaqa, sifa ko feƴƴi kon, ay wahyu on, hiina ya'udu, si woni o arti. Tawi jooni wonki ki woni prêt. Wa hasala lahu, to de feƴƴi hay woni ngol tun heblike. O wi'i, wa hasala lahu, o heɓi kanko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, at-tashawwuf, faaleede, sawteede, wal intidar, e habbitagol. Wa akhadha yartaqibu, ɓe woni non jooni, eɓe habbi maji al wahyi, arugol wahyu marratan ukhra, e laawol goo kadi. Allah subhanahu wa ta'ala woni o hebliri Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam sabu fii rondugol no wahyu on. Ɓay wahyu arano on ari, o acciti mo e ɗum ɗon, o wuuri ɗan ngurndan ɗon, o taski fii fiyaake makko on, o artiri ɗi konnguɗi ɗi o nani, e nder ɗum o deeƴi, o henani mo hina tana, wona masiibo fokkitee makko, wona hay e huunde e bone, ɗum ɗo ko moƴƴere nii. Ko ko nani ɗo, ɗum ɗo woni ko wonno e ɗaɓɓude, honto jeyɗo mo on, ko honno o yi'irta laawol hewtinen ɗum e on. Sabu ɗi sanamuuji wonaali deseede Makka ɗo, ɗii ɗo wonaa ɗi ko woni ko tagi mo, wonaa ɗii ɗo haanaa reweede, wonaa ɗi haanaa ɗaɓɓireede, wonaa ɗi haanaa yankinaneede, netaneede, wonaa ɗi haanaa waɗaneede dewal. Honto haanaa waɗaneede dewal on? Neɗɗanke waawataa wonde o alaa hay e huunde ko rewata. Allah ko non tagi neɗɗo, wontaa o waɗa ko rewata. Ko imma o rewi soobee Allah subhanahu wa ta'ala, ma o rewi meere sama kala. Woɓɓe ko jawdi ndin rewata. Si ndi defi ɓe anngal ɗaana ko balɗe tati nayi ɓe wakkili. Si ndi defi ɓe dara ko bimbi haa kikiiɗe ɓe wakkili. Si ko ndi defi ɓe moy ɓe wakkili. Woɓɓe ko laamu rewata. Ka laamu rewni ɗo ɓe wakkili. Woɓɓe ko sonnaajo mo ɗo rewata. Ko o wi'i won ko ɓe ɓe. Woɓɓe ko sama kala e puyndan rewata. Woɓɓe ko sport muɗum rewata. Mo ronka ñaamude, kono o yahay ka salle de gym, ma o yahay ka terrain. Hay honɗum nde waɗi ba o waɗa sport. Si woni honɗum nde waɗi o waawaali yawde, ma o ɗaɓɓa ka suudu ton ka o memminoo ngal ñallal, mo ñalla ngal, baña tawa waɗaali sport. Ɗum ko noone e dewal non kadi, wal iyadu billah. Mo tulta julde, mo tulta jama ka juulirde, kono o tultaaka sport. Neɗɗo wonata o mara ko wonki ki humi, ka o anndi, ka o fiɓi wondema moƴƴere an nden ko ɗo woni. Ɓuttu an on ko ɗo mi heɓata mo. Fowtere an nden ko ɗo mi heɓata mo. Neɗɗanke wata wonde mara ɗum ɗo. Idan Nulaaɗo sallam tawi ɓe yii ɓuttu maɓɓe on, ɓe yii fowtere maɓɓe nden. Ɗin konnguɗi ɗi ɓe nani ɗon, ɗin ɗon ɗi heƴi e fondo maɓɓe, ɗi deeƴi e fondo ngon, wonki ki jaɓi ɗum ɗon, weltori, kulol ngol iwi, bal hannde kadi ɓe heblanike ronnditagol sifa muɗum, bal jooni ɓe yeli yo artu, hiɓe habbiti, hiɓe faalaa tigi ɗum artu. O wi'i kanko wallifiiɗo rahimahullah, wa kana, laatino, sallallahu alayhi wa sallam, annabiijo alayhi salatu wassalam, qad aada, gomɗii o ruttike, min indi Waraqata ibni Nawfal, iwgol ka mawɗo on Waraqa ibnu Nawfal, tawi ɓe iwi ka makko, ila Hira, ɓe yiltitike ka fammeere. Anndi hari kulol iwi, sabu ɓe yiltitike ka kulol ngol heɓino ton. Neɗɗo ɗeñƴike e nokku, a wi'i mo yiltitoɗen ɗon, mettay fii, ma sa busi mo anani. Kono so kanko tigi o ƴettike cawlo makko, o yiltike ɗon, ɗum ɗon no holli vraiment ko heɓunoo ɗon, haray mo yeli kadi heɓugo sifa muɗum. Si mo so tañƴinike tun, ɗum ɗon ko nokku goo kadi heɓitorta, o willotaako ɗa, ko tañƴini ɗon o yaata. Idan, Nulaaɗo sallam hari balɗe ɗe ɓe wonata ɗen timmaali. Ko nden ɗenƴere ɗon arti ɓe. Ɓay ɓe deeƴi, fonno on arti, ɓe tawi moodi nanugol ɗum ɗon no weli, hay fii non nde museeni. Ɓe ƴetti cawlu maɓɓe kadi ɓe yiltiti. O wi'i ila Hira'a, ka fammeere Hira, li yuwasila jiwarahu, fii yo ɓe jokkito e pottitagol ɓe ngol, weddagol ɓe ngol fi ghaarihi, ka fammeere maɓɓe ton, wa yukmila, ɓe timmina ma tabaqqa, ko heddii kon, min shahri Ramadan, e lewru suumayee. Ka aada maɓɓe, lewru ndun fow ko ton ɓe waɗaynoo. Si njoɓa maɓɓe on lannii, ɓe seenno, ɓe ƴetta njoɓa, ɓe seentoda e muɗum. Kono on saa'i ɗon, e ɗenƴere nden woni ko artiri ɓe, ɓay fonno ngon arti, ɓe hetti hoore maɓɓe, ɓe yiltiti. Fii yo ɓe timmin ko ɓe fuɗɗii kon. Falamma intaha, ɓayri timmi, shahru Ramadan, lewru suumayee ndun, wa tamma jiwarahu, weddagol ɓe ngol ka fammeere ton timmi, nazala min Hira'a, ɓe tippi iwgol ka fammeere sabihata ghurrati Shawwal, bimbi daragol kañum e Shawwal, ɗum ko juldaandu lewru dartoondu si suumayee maayi. Ɓay ndu darike, bimbi ka ndu darii ɗon, ɓe tippi ka fammeere, li ya'uda ila Makkata, fii yo ɓe hootu Makka ka saare, hasaba aadatihi, e no woniri non aada maɓɓe, e no wowiri non ka aada maɓɓe. Aada maɓɓe ko ɓe wonu haa suumayee maaya, suumayee si maayi, ɓe hoota. Qala sallallahu alaihi wasallam, jooni Nulaaɗo tigi no fillanaade en ko feƴƴi ɗon. Qala, kamɓe Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, falamma stabtantu lwadi, falamma stabtantu lwadi, ɓayri mi yollike ka aynde. Jooni ɓe iwi ka fammeere, fammeere nden ka dow fello woni. Ko fello, fammeere nden no nder ton. Ɓay ɓe wi ton ɓe tippike, hannde kadi ko e aynde ɓe woni e yawde. O wi ɓayri ɓe yollike, ɓe wi ɓayri ɓe yollike ka aynde. Ceerno ɗon no firande kalima on ɗo, istabtantu. O wi ay ko woni ɗum, dakhaltu fi batnihi, mi naati ka reedu aynde nden. Aynde alaa reedu, kono ɓay haray no jolti, aynde nden haray no jolti, joolol no nder ton, ko kon ko jolti ɗon wona wiyeede reedu ɗon. Yani ɓay ɓe yollike ka nder joolol aynde nden tigi, ɓe woni e hakkunde mayre ton. Nuudiitu, ɓe wi mi nodda. Ɓe nani hiɓe nodda, ya Muhammad. Fa nadartu, ɓe wi mi ndaari an yamini ka sengo ñaamo am. Falam ara shay'an, mi yi'aali hay huunde. Wa nadartu an shimali, mi ndaari ka sengo nano am. Falam ara shay'an, mi yi'aali hay huunde. Wa nadartu amami, mi ndaari yeeso am. Falam ara shay'an, mi yi'aali hay huunde. Wa nadartu khalfi, mi ndaari ɓaawo am. Falam ara shay'an, mi yi'aali hay huunde. Ɓe lutti ka ndaare. Awa. Ɓe maaki, fa rafa'tu ra'si, mi towni hoore an nden, mi ɓanti hoore an nden. Fa ra'aytu shay'an, mi yi'i huunde. Ɓe wi'i ka fammere ɓe tippike, ɓe nangi kamɓe tun Sahara, désert on, hiɓe ka aynde, hiɓe hootude ka saare Makka. Hakkunde fammere nden e saare Makka nden no pottondiri, ɓe ɓadondira, no woɗɗiti seeɗa. Tentini fewndo on say. Aɗon say saare nden yaha jaawa fewndo ɗon. Ɓe fewndo ni mo iway sera Kaaba on ɗon yaha ton, ko ɓe ɗo ton. Naa ɗum sa seppi non, kala an hewtiroyta. Si a hewtiti, kala an waɗirta goɗɗum ko nafitorta, ko musi, no pottondiri seeɗa. Nulaaɗo sallam hiɓe laawol ngol, ɓe nani hiɓe nodde. Ɓe renta hay goɗɗo. Ɓe ndaari nano e ñaamo. Ɓe ndaari yeeso e ɓaawo, ɓe yi'aali hay huunde. Ɓe tiggiti dow. Ko ɗon woni ɓe maaki, fa rafa'tu ra'si, mi ɓanti hoore an nden, fa ra'aytu shay'an, mi yi'i huunde. Honno woni nde huunde? Ɓe wi'i, fa idal malaku, e jaayo malaykaajo on. Anndi jooni ɓe anndi ko malaykaajo. Ɓe wi'i, fa idal malaku, tawi e jaka malaykaajo on, alladhi on ja'ani, arnooɗo lam bi Hira'a ka fammere Hira. Jalisun, himo jooɗi ala kursiyyin, e jullere, bayna samai wal ardi, hakkunde leydi ndin e kammu on. Mo ɓe yi'unoo on ka fammere, ɓe yi'i mo, ɓay ɓe ɓanti sala maɓɓe on, ɓe ɓanti sala maɓɓe, ɓe yi'i mo tun, ɓe annditi mo. Jibril feeñani Nulaaɗo sallam e mbaadi makko malaykayanke mo tigi. Ɓe yi'i mo e mbaadi makko ndin, ɓe maaki e makko maɓɓe goo, himo mari gabitanji 600. Ko tagu goɗɗum yi'ude. Si neɗɗanke yi'i ɗum ɗon ko ɗen jaaki, ɗum waawataa won. Ko si tawi ɗum ɗon wonaa sabu. Neɗɗo yi'u sifa ɗum hara ɗen jaaki. Tentini ka weddi, an tun e ɗum tigi. Inan o wi'i, ɓe maaki, e tawi on malaykaajo arnooɗo lan ka fammere, yani ka laawol aranol, himo jooɗi e jullere hakkunde leydi e kammu. Ɓe maaki, fa ju'ithtu minhu ru'ban. Mi ɗenƴi sabu makko e kulol, mi ɗenƴi, mi huli. Hey, no hulɓini, hay fii hari ɓe yi'ino nde laawol, kono ko huunde ɓe waawi yi'ude. Hatta, ɓe maaki, hatta hawitu ila al ardi, haa mi yani ka leydi. Ɗenƴere nden, kulol heɓugol ɓe ngol, defi ɓe perdugol équilibre, ɓe yani, ɓe yani ka leydi. Onsay, maaki, fa ataytu Khadijata, mi ari mi tawi Khadija, ko ɗon ni ɓe immiti, ɓe kontini laawol maɓɓe ngol, ɓe hewti ka galle, ɓe tawi Khadija. Fa qultu, ɓe wi'i, zammiluni, suddee lan, zammiluni, suddee lan, daththiruni, suddee lan, buumee lan. Tawi ɗenƴere nden waɗi, diwnol ari, jaangol heɓii ɓe. Tigi tigi tawi ɓe arti kadi e alhaali ɓe. Ɓe watti ɗon, wa subbu alayya ma'an baridan, hibbon e an ndiyam ɓuuɓuɗam. Ɓe ɓanndu ndun fof sofi. Woni, diwnol ari, ɗenƴere ari, makunde ari kadi. Ɓe maaki, fa daththaruni, ɓe suddimmi, ɓe buumimmi, wa sabbu alayya ma'an baridan, ɓe hibbi e an ndiyam ɓuuɓuɗam. Fa nazalat ya ayyuhal muddaththir, ngol cortewol ɗo kañum kadi tippi fewndo ɗon. Jibril addi wahyu on ɗon, o janngi maɓɓe, ya ayyuhal muddaththir, ko an yo suddiiɗo buumi, aslu on, ya ayyuhal mutadaththir. Ya ayyuhal mutadaththir. Kono idgham waɗa hakkunde ta on e dal on. Sabu on idgham ɗon woni ya ayyuhal muddaththir, ko ɗum waɗi shadda on ka hoore dal. Ko an yo suddiiɗo buumi, ɓe noddira sifa mo ɓe sifori on fewndo ɗon. Hollugol wondema wonɓe ɓe wolande on no anndi alhaali maɓɓe on e hoore ko laaɓi pos. Qum fa anzir, immo waajoɗaa, immo rentinaa, immo noddaa e diina Alla kan. Wa rabbaka, wonande Joomi maaɗa, fa kabbir, mawnin mo, mawnin jeyɗo ma on, mawninaa mo haa rewaa mo kanko tun. Mawninaa mo haa hara ko kanko tun hoolorɗaa. Mawninaa mo hara ko Ko wonɗaa e muɗum kon fow ko fii ma. Wa thiyabaka fatahhir. Ko feeñi kon e konngol ngol ko conci ɗin, e ko yowondiri e majji ko ɓanndu neɗɗanke on. Wa thiyabaka, wonande conci maaɗa ɗin, fatahhir, laɓɓin ɗi. Anndi Allah noddi mo yo waajo, yo noddu e fii diina Allah kan. Ɗum ɗon ko yamiroore feereere. O noddii mo e rewugol Allah kanko tigi kadi. O noddii mo e rewugol Allah kanko tigi. Ko ɗum woni, immo nodda e diina Allah kan, sifora wonde rewru Allah. Wa rabbaka fakabbir, mawnin Joomi maaɗa, ɗum ko rewru. Ko mawninaa mo haa rewaa, mawninaa mo haa wootindinaa mo. Dewal non ko ɓattagol Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ko ko laaɓi kon woni ko o jaɓata. Ko ko laaɓi kon woni ko wonata fii makko. Kala ko tawi laaɓaa, haaju makko alaa e muɗum. Woni ko e kuuɗe, woni ko e konnguɗi, woni ko e finndeeji, woni ko e anniyeeji, woni ko e jawdi, ko woni woo si laaɓaa, Allah haajaaka. Ndaaree fii laaɓal, haa ngu ɗum mawni, no tawaa e ko attaa yamireede, no tawaa e ko Rasul sallam attaa yamireede, laɓɓintinagol. Si neɗɗo wiyaama yo laɓɓin conci mum ɗin, ko holli ko yo wonu laaɓuɗo, sabu goɗɗo ƴetta concol laaɓungol waɗa e ɓanndu tuunungo. Si goɗɗo golliiɗo haa lakkere ƴaare makko o tuuni, anndi mo ɗo sansana, o wiya, o yacci to hamloto, walli no hamloto. Ko tuma ɓanndu ndun laaɓi, non o te ƴetta conci laaɓuɗi watto ɓorno hoore ɗon. Ko ɗum woni laɓɓintino. Woɓɓe firi aaya on, laɓɓin ɓernde maaɗa nden. Laɓɓin ɓernde maaɗa nden. E mbaaloode ƴi'al ngal ko conci ɗin, Arab ko ɗum anndi thiyaab, ka ɗemngal Arab. Kono non, nde ɓernde neɗɗo no wi'a yo laaɓu, haray ɓernde nden taw, afwan, nde conci neɗɗo no wi'a yo laɓɓine, haray laɓɓingol ɓernde nden ariino, ɗum no naati ka Allah wi'i ɗon, "Wa rabbaka fakabbir." Sabu mawningol Allah ko wootinɗingol mo. Ka wootinɗinɗaa Allah, hara ɓernde maaɗa nden laaɓi, a ittii ton shirk, a ittii ton keeferankaaku, hara ɓernde maaɗa nden nde laaɓi. Non wi'eɗaa yo a laɓɓintino ka kene. Gunndoo on laaɓi, kene on non kañum kadi laɓɓinee. War rujza, wonande sanamu on, wonande meere on, fahjur, terto ɗum, woɗo ɗum, woɗɗito ɗum. Wala tamnun tastakthir. Wota waɗu moƴƴere, fii ya ɓeydor moƴƴere ka on mo waɗanɗaa moƴƴere. Wota waɗan ɗo goɗɗo hannde fii waɗugol mo ugginantooɗo ma. Teddine ka yi'u ma o no soodindira juuɗe, donc ko yi'u ma o ko immo jaɓane. Si yi'ima to ko immano ma ka jullere, ko ta waɗan goɗɗo sabu ɗum. Ta waɗan goɗɗo hannde fii yo wattane janngo. Wala tamnun tastakthir. Wota waɗu moƴƴere fii a ɗuɗɗinor e juuɗe on mo waɗanɗaa. Moƴƴere ko watta ko yo taw ko fii Allah. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala o manti yimɓe moƴƴuɓe ɓen, o tuggi yewtere nden ka Abu Bakr radiyallahu anhu. Allah wi, "Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza." E alanaa hay e gooto ka makko hay e huunde e neema yoɓeteeɗo. Ɗum ko dokkal Abu Bakr ngal wonano e manteede. O wi Abu Bakr mo okkitirde jawdi makko ndin naafii ko goɗɗo no mari moƴƴere ka makko nde o yoɓata ɗum. Ko waɗirta fof ko honno? Illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. Aayeeje ɗen koye makko tippi, kono fodoore ko ari kon, kala siforɗo ɗon hawtay e makko fodoore nden. Allah subhanahu wa ta'ala o hawtay. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala o tippini ɗe aayeeje ɗo, hannde kadi ɗo yamiroore nden immo yottina ari, immo nodda ari, immo rewa Allah ari. Aayeeje aran nden ka Suratul Alaq, ko annabaaku ngun non, a waɗaama annabiijo. Ɓe aayeeje ɗo Suratul Muddathir, ɗo hannde kadi nulal ngal ari. O waɗaama annabaajo, o waɗaama nulaaɗo, a hawtindiraama ɗi ɗiɗi non. O wi wa dhalika, ɗum ɗo, yani tippagol ɗe aayeeje ɗo, qabla an tufrada as-salat, qabla an tufrada as-salatu, ko atti julde nden farleede, ɗe aayeeje ɗo tippi. Summa refti, ɓawto ɗum, hamiyal wahyu, wahyu on wuli non. Honɗum faandaa wahyu on wuli? Yani wahyu on ari non hannde kadi. Wa tataba'a, o jokkondiri. Kala ko waɗi jokkondiri ondi, no yirte non ondi, Arab no wi'a ɗum wuli, sofi. Yani jooni no jokkondiri, si araali ni o aray kiikiiɗe. Si araali hannde o aray janngo. Hannde kadi tultata. O wi wahyu on non jokkondiri, ɓayri ngol ɗo tippike, Suratul Muzammil kañum kadi hikki ɗo ka tippagol. E filla e goo, ko mi janngunoo ko neeɓi seeɗa, tanƴini haa mi yejjitaali. Ka aynde ɗo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yii ɗon Jibril e jullere hakkunde leydi e kammu, ko ɗo Suratul Fatiha tippi. So mi yejjitaali, mi janngi on filla e ɗo. Ko ɗo Suratul Fatiha tippi, kono inchallah mi dartay, en tabintinay e jonde men, Allah no bi'idnillahi ta'ala. E Ceerno Joom on jantaaki ɗum ɗon ɗo, ko ɗum waɗi jiɓina seeɗa. Almuhim, ngol cortewol ɗo, Fatiha kañum tigi no jeyaa e attiki tippagol. Bal no woni wi'uɓe ko kanngol atti tippaade, Suratul Fatiha. Kono non ko selli ko Suratul Alaq atti tippaade. Ɗum ɗo woni ko selli ko. Hikki ɗon non, Suratul Fatiha, so tawii mi faljaani, ɗum wi'i ɗon non. Hikka ɗon non Suratul Muddathir, hikka ɗon Suratul Muzammil. Ko ɗiɗo woni ko atti tippaade e corteeji Alqur'aana ɗin. Woni wa hadhihi al-ayat, ɗe aayeeje ɗo, hiya bad'u risalatihi, ko ɗe woni fuɗɗoode nulal makko ngal, sallallahu alaihi wasallam. Ay, fuɗɗoode nuleede makko, waɗeede mo nulaaɗo e tagoore nden kanko, sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya, ɗee ɗoo aayeeje, mutaakhiratun, hiɗe nenniti, hiɗe tonngiti, anin nubuwwati, gay annabaaku ngun, bi miqdari fatratil wahyi, embere taƴondiral wahyu on. Yani, argol ɗe aayeeje ɗoo, wontuno ɓaawo seeɗa, tonngino seeɗa, tonngere mum nden ko yeru ko fatra, ko yeru ko wahyu on taƴondiri kon. No woodi wi'uɓe ɗum taƴondirno duuɓi 2 e feccere, duuɓi 3, ɗin konnguɗi no ari. Kono mo haɓɓi gila e karankooɓe ɓe wi ɗum ɗo waawataa wonde fes, haqqille ɗen jaɓaali ɗum ɗon. Ko balɗe seeɗa si ɗuuɗi haa wi'ee lewru wonno ko wahyu on e taƴi kon si o arti. Bal hay ɗum ɗon hino ɗuuɗi. Sabu Nulaaɗo sallam, Alqur'aana on fuɗɗii ɓe tippagol honde say, ko e nder 10 sakkitiiɗe. Jooni so ƴetti ko 21 wano Ceerno Joom addiri ɗoo ni, ɓay ko ɗon witriije ɗen fuɗɗii. Ko ɗon jemmaajo Laylatul Qadri ka tanƴinaa ɗon, e ka jortaa ɗon fuɗɗii. Jooni so ƴetti ɗon, anndi Nulaaɗo ɓay nden ñande feƴƴi, ɓe sentino ka saare, ɓe yiltiti kadi ka fammeere, ɓe woni haa suumayee maayi ɗon ɓe arti. Ka artugol ɓe ɗon non, Jibril ko ɗon non noddi ɓe ka famme, ka aynde. Non ɓe hewti ka suudu, ay, ɗe aayeeje ɗo ɗon wari. Ɗe aayeeje ɗo wata wonde, so a ƴetti ɗa, ko balɗe 10. Gila wahyu on fuɗɗi argol, haa ñande ɓe hooti nden few. Ko balɗe 10, ɓay ko ñande go'o juldaandu. Wata wonde gila nden ñande juldaandu few, hara hay huunde tippaaki, non Suuratul Muddathir aroyi. Bal awa hay woni, wawata wonde yo ɓuru ɗum ɗon. Wawata wonde yo ɓuru ɗum ɗon. Ko ɗum woni fatra ko wahyu on taƴondiri kon, ko seeɗa ni, naa ko juuti. No Ceerno Joom wi'iri ɗoo ni, wahyu on non fuɗɗiti jokkondiri tun non hannde kadi. O wi'i, "Wa tashtamilu ala naw'ayni." Ɗe aayeeje ɗoo hino mofti nooneeji ɗiɗi min at-taklifi e faweede, nooneeji ɗiɗi e faweede. Ma'a bayani ma yatarattabu alayhi, wondude e feññingol ko yowondiri e nden faweede ɗon. Mo jantanaa nden ko e ɗin darsuuji wonɗi e nder ɗe aayeeje ɗoo. O wi'i, "Amma an-naw'ul awwal," amma noone arano on e ɗin nooneeji ɗiɗi, fa huwa taklifuhu, ko woni ɗum ko fawugol mo, kanko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, bil balaghi wat tahdhiri, yottingol e rentingol. Allah wi'i, "Qum fa anzir." Immo waajoɗaa, immo rentinaa. Naa saa'i waalagol suudu suumo nii, tagoore nden gaynii yoolagol e bonki, gaynii yoolagol e faasikaaku, gaynii yoolagol e sirkangol Allah. Immo iwu e nder suddaare nde suddiɗaa, immo noddaa e tawhiid on, immo noddaa e diina Allah kan. Wa dhalika, ɗum non ka ari fi qawlihi ta'ala, ka Allah wi'i ɗon, "Qum fa anzir," immo rentinaa. Fa inna ma'nahu, sabu ɗum ko firi, "Haddirin nasa," rentin yimɓe ɓen, "min adabillahi," e lette Allah ɗen. In lam yarji'u, si woni ɓe ruttaaki, amma hum fihi, e ko ko ɓe woni e muɗum, min al ghayyi wad dalali, e majjere. Ghayyi e dalal ko huunde wootere. Wa ibadati ghayrillahi, e rewgol ko wonaa Allah, al muta'ali, on toowuɗo. Wal ishraki bihi, e shirkangol mo, fi dhati, ka dhati makko, wa sifati, ka sifaaji makko, wal huquqi, e ka haqqeeji makko, wal af'ali, e ka golleeji makko. Si ɓe iwaali e ko ko ɓe woni e majjere, e rewgol ko wonaa Allah toowuɗo on, e shirkangol mo, hawtugol mo e ko wonaa mo ka dewal, shirkana mo ka dhati makko, shirkana mo ka sifaaji makko, ka golleeji makko, ka haqqeeji makko, si ɓe iwaali e ɗum ɗon, haray huntutuɓe wondema lepte Allah mawɗe tiiɗuɗe hulɓiniiɗe hino haɓɓi ɓe. Ɗum woni go'o. Wa amma naw'u thani, amma noone ɗiɗaɓo on, fa taklifuhu, ko fawugol mo kanko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, bi tatbiqi awamirillahi, gollitirgol e yamirooje Allah ɗen azza wa jalla, tedduɗo mawɗo on. Ko yamirgol Nulaaɗo sallam yo gollir diina kan, yo waɗu yamirooje Allah ɗen. Wal iltizami biha fi nafsihi, e ñiiɓirgol ɗen ka wonki muɗum, yani fawugol ɗen e wonki muɗum kin. Li yahriza bi dhalika, fii yo o heɓir sabu ɗum, mardata Allahi, welayee Allah on. Wa yasira, o wona, uswatan liman amana billahi, ñentinirgal wonande on gomɗinɗo Allah. Kala wi'i mo ɗon, "Wa rabbaka fakabbir," ko rewu Joomi maaɗa, wootinɗinaa mo. Ɗum naati nder ɗon, ɓattorgol Allah denndanangal dewal ngal Allah subhanahu wa ta'ala no shar'inanta Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam gila on aaya ɗon tippaade. O wi'i, "Wa dhalika," e ɗum ɗon, fi baqiyatil ayati, ko e aayeeje hedditiiɗe ɗen. Honɗe woni ɗen? No wi'irɗen ɗo, yani aayeeje arɗe ɗen hannde kadi ɓowti ɗum ɗo, e, yani yamirɗe julde, yamirɗe gorka, yamirɗe hajju e zakka, yamirɗe jokkugol enɗam, yamirɗe moƴƴagol e kawtal, e yamirɗe, yani accugol ɗum ɗo e waɗugol ɗum ɗa. O wi'i, fa qawluhu, konngol makko ngol kanko Allah, "Wa rabbaka fakabbir," wonande Joomi maaɗa mawnin, maanaa ko woni ɗum, khussahu, hertinir mo, bi ta'zimi, mawningol ngol. Wala tushrik bihi, wota shirkan mo, fi dhalika, e ɗum ɗon, ahadan, hay e gooto, ghayrahu, ko wonaa mo kanko Allah. Ko wiyetee manngu kon, ko wiyetee yankinanagol kon, ko wiyetee dewal kon, ɗum ɗon hertinir ɗum Allah, wota hawtu mo e hay e huunde e ɗum ɗon. Wa qawluhu, wi'ugol mo kanko Allah, "Wa thiyabaka fatahhir." Al maqsudu, al-zahiru minhu, ko faanda, faandunde feeñunde nden e muɗum e aaya on. Faandunde feeñunde nden, yani ko feeñi kon e mbaaludi aaya on, tathiru thiyabi, ko laɓɓingol conci ɗin, wal jasadi, e ɓanndu ndun. Ɓe fanɗinɓe fii laaɓal. Ɓurooɓe balɗe tati a lootaaki, maa gosataako, ñaama façon ñaameteeji ukkotooɗi, ara ka jamaa, no iwri non golle, arda non ka juulirde. An honto ittuɗaa ka diina maa? Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, si wonaa no fewta ɓe sattinan en diina kan, ɓe yamirano en gosagol wondude e kala salligi. Filla e wondude kala waɗu, kala julde. Ɗum ɗon holli haa honto neɗɗanke haani laaɓude. Idan hara e jamaa on yo eto, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wona ñentinirgal maɓɓe e denndanangal alhaaliiji meɗen. Dewe ɗen wo jikku on wo leydi ndin wo. O wi'i ko faandaa e ɗum ko feeñi kon ko laɓɓingol conci ɗin, laɓɓina ɓanndu ɗum. Id laysa liman yukabbiru Allaha, sabu alanaa, woodanaa on mo hino mawnina Allah, wa yaqifu bayna yadayhi, o daroo yeeso Allah, an yakuna najisan, nde o laatoto soɓuɗo, mustaqdaran, ñidduɗo, tuunuɗo, saltuɗuɗo. Haananaa mawninoowo Allah, darotooɗo yeeso Allah, haananaa nde o wona ko o soɓuɗo, ko o tuunuɗo. Wa qawluhu, konngol makko ngol kanko Allah, "Wala tamnun tastakthir," ay ko woni ɗum, "La tuhsin ihsanan," wota moƴƴor moƴƴere, ay wota waɗu moƴƴere. Naam. Naam. Warrujuza. Ah, en ndiwi. Wa qawluhu, ko o wi'i ɗon, "War rujza fahjur", ma'nahu ko woni ɗum, "Ibta'id, woɗɗito, an asbabi sakhatillahi", e sabuuji tikkere Allah nden, wa adabihi, e lette makko ɗen. Wa dhalika, ɗum ko wonirta, bi ta'atihi, ko ɗoftagol mo, wa tarki ma'siyatihi, acca yeddugol mo, lunndagol mo. Wa qawluhu, wi'ugol mo, "Wala tamnun tastakthir", ay, ko woni ɗum, "La tuhsin ihsanan", wota moƴƴor moƴƴere, "turidu afdala minhu", hiɗa ɗaɓɓa ko ɓuri nden moƴƴude, "fi hadihi dunya", ka aduna ɗo. Ɗo wi'irɗen non, na ya waɗan goɗɗo moƴƴere, hara ko fii uggingol mo yeeso ma faandiɗaa. Na ya waɗan goɗɗo moƴƴere, hara ko fii yo yiltane. Ko waɗi sa waɗanii ɗo goɗɗo, janngo haa to jeyi makko a lanndike mo, o ngantinike. Tawi, aha, an ko non. Haray holli wondema ko yoɓeede faalaɗaa. Haray holli wondema ko yoɓeede faalaɗaa. Sa waɗanii ɗo goɗɗo moƴƴere, tawi na mo hatonjinirɗaa jawdi sifa nden moƴƴere, e a hatonjinii, ma o yiima e alhaali, o considéraali an no faaliranɗaa non, tawi o naya on e wi'ugol, "O jamaanu metti waɗande." Anndi ko faalnoɗaa ko maccinɗingol mo. Ko taw o, ko yi'e tun o hawto, dongal ngal o yi'u ma o jaɓa. So haynike ma ɗo ko immo immina on ɓe ɗon ɓen fof haara, so wonaa ko faalɗaa o joɗɗa. Naa ɗum. Waɗan jamaa on ɗaɓɓa moƴƴere Allah nden. Allah hono sifori yimɓe moƴƴo ɓen. O wi si ɓe okkitiri, honno ɓe wi'ata, "La nuridu minkum jazaan wala shukura." Na wonde ɓe wi'anay ɗum ɓe, ɓe okki men. Kono ko ɗum woni lisaan haal maɓɓe, yani ɗenngal alhaali maɓɓe on. Ko fii Allah woni ko jomma waɗirande, mi ɗaɓɓiraama jarnugol lan, mi ɗaɓɓiraama weltanagol lan. Ko ni neɗɗo on o haani wawde. O wi, "Amma al ayatul akhiratu", amma aya sakkitiiɗo on, "fa ashara fiha", ko o sappi e makko, "ila ma yalhaquhu min adha qawmihi", ko kon ko heɓata mo immorde e lorra yimɓe makko ɓen, "hina yufariquhum", saanga o serti e maɓɓe, "fi diini", ka diina, "wa yaqumu", o immi, "bi da'watihim", noddugol ɓe, "ila Allahi wahdahu", faade e Allah kanko tun. Fa qala, kanko Allah wi'i, "Wa li rabbika fasbir." Ko haa ɗo woni tippanɗe ɗen aayeeje ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala on noddi mo, o yamiri mo immagol yottina nulal ngal. O yamiri mo rewugol Allah, mawnina mo, wootinɗina mo. O yamiri mo laɓɓintinagol. O haɗi mo faggitagol kala ko tikkinta Allah telen no makko. No mofti waɗugol, yani accugol ko yamiraa kon, no mofti waɗugol ko haɗaa kon. Il faut e majji. Ko waɗɗaa o e ɗum ɗon, tikkere Allah nden tippoto e hoore maaɗa. O haɗi mo ɗum, ay, o holli mo yo eto wona giɗo Allah. Waɗa ko Allah yamiri kon, pottitoɗaa ko Allah haɗi kon, wona mawninɗo mo kanko Allah, wootinɗinɗo mo. Wona noddoowo tagoore makko nden e makko. Itta ɓe ki bonki nde majjere, e o keferankaaku e sirku mo ɓe woni e muɗum. Waɗa ɓe ka Allah ɗaɓɓi ɓe ɗon yo ɓe wonu jeyaaɓe Allah. Ɓe wona wootinɗinɓe Allah. Yamiri mo on ɗum moƴƴagol kadi e tagoore Allah nden, hara na moƴƴorgol coggu e coggu. Noddugol jamaa on e diina, ɗum ko moƴƴagol e maɓɓe. Ittugol kadi ko mari ko okkora ɓe, wallira ɓe jaamu muɗum e doole muɗum, ɓanndu e teddungal mum, ɗum kadi ko moƴƴagol e maɓɓe. Na yaa wi'u an ko jannugol ngol tun, an ko waajagol ngol tun. Tawi ɗa waawi wattude hoore ɗon 100 francs, kadi wattu hoore ɗon 100 francs. Ƴamar teddungal ngal wowɗaa wonan waɗirde sabu haa goɗɗo heɓa moƴƴere, waɗa ɗum, woni ko konngol ma, woni ko yaa yahu, yaccoɗaa fii jamaa on yo heɓu moƴƴere. Moƴƴere nden ka Allah, moƴƴere nden ka Allah ɗo. Nana Yunus sallam dongal ngal wona e rondeede gila ka fuɗɗoode laawol. Wallahi, ɗe aayeeje ɗo no mofti kala ko wiyetee diina, ɗe mofti kala ko wiyetee sharia. E hoore ɗum non, fii a moƴƴorii e ɓe noddugol ɓe tawhiid, fii a moƴƴorii e ɓe waɗangol ɓe ko wowɗaa, ta sikku ɓe fof ma ɓe yiɗe, ta sikku ma ɓe nooto ma no faaliraɗaa, a heɓay habbo tampere, habbo lorra e maɓɓe, habbo jikkuuji bonɗi, habbo hay ko tanƴinaaki e maɓɓe. Si ɗum heɓii ma, ko heɓu ma o e muɗum, o wi, "Wa li rabbika", wonande Joomi maaɗa, "fasbir", muñño. Muñño sabu Allah. Ay, muñño fii ko Allah kon. Ko goo, muññagol maaɗa ngol kadi wona sabu Allah, sabu ɗaɓɓugol wela e Allah. Sa noddi jamaa e tawhiid, ɓe aybiniima, ɓe yuwiima, ta wi'i ndimu maaɗa memaama. Ko ɓuri ndimu maaɗa wonɗa e ɗum tawhiid, wotini ko. Muññoɗaa, muññoraa kadi sabu Allah. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala on woni ko janni en e ɗe aayeeje ɗon. En yonditora ɗo, en toro Allah subhanahu wa ta'ala yo faamin en diina men ko faamu selluɗo. En toro mo yo faamin en siira Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, faamu laaɓuɗo. Wallahi, musidɓe, siira Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no yoni ganda wonande neɗɗo. Ngurndan Nulaaɗo sa janngi ɗan, ina yoni gandal. Na en janngiɗo tafsir. E nder ɗe aayeeje ɗo, Ceerno Joom firani en ɗe ka. Kala deftere tafsir nde yiltiɗaa ko ɗi gonɗi ɗo tawata nder ɗo. Ko raɓɓinɗinɗo, sifa no raɓɓinɗin ni e yanñuɗo. Se feƴƴoy ɗe en aro e aayeeje goo, e alhaaliiji goo, nde hara ko fii julde on a wolede. Honto ittata honno Nulaaɗo juuliri? Ko e nder ahadisji ɗin. Ahadisji ɗin fof no nder siira on. Sabu ko ngurndan maɓɓe ɗan woni ko fillata ɗen. Ina neɗɗo to yawi to ngal gandal, gandal himmungal, gandal manngal daraja, gandal waɗayngal ma faama diina, gandal yiɗinayngal ma Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Honno yiɗirta mo anta? Ɗum no waawi wonde. Annde Nulaaɗo o wuuridaali sallallahu alaihi wasallam. O wuuridaali, honno anndirta ɓe? Ga janngu siira maɓɓe on. Wonde ɗum anndata jikkuuji maɓɓe, annda needi maɓɓe, annda muñal maɓɓe, annda hersa ko ɓe wonduno, annda jikke maɓɓe, annda dewal maɓɓe Allah, annda tinnaare maɓɓe. Ko nder ɗum anndata ɓe, ko haa ko mo anndirɗa ɓe wowata ɓe yiɗude. Ngal ganndal ko ngal, ngal no jeyaa ko wallete ñentinaaɓe. Rewira Allah no ɓe warunoo. Sabu honno ñentinirta mo annda no warunoo? Waawata wonde. Nulaaɗo maaki, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Juuliree no yi'uɗon non miɗo juulira. Jooni an e makko wuuridaali, a yahi e juula. Honto marɗa ka itta yi'ugol no ɓe juulirnoo? Ko e nder janngu siira maɓɓe on. A hawra e nder ton e hadisji jantiɗi julde maɓɓe, honno ɓe juuliraynoo, fewndo honde ɓe juulaynoo, saa'iiji julde maɓɓe, jemmaaji e ñalawmaaji, jannde maɓɓe honno wa'unoo, ko nder ɗum yiyata honno no sallam wuurirnoo, wona hakkunde muɗum e Allah, hakkunde muɗum e ɓeynguure maɓɓe nden, hakkunde muɗum e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, hakkunde muɗum e ayɓe maɓɓe ɓen, fof a waaway anndude ɗon. An kadi ko nii hiɗa mari Allah ma ɗon, ɗa mari ɓeynguure, ɗa mari wuuridaaɓe, wonaa gollideede, huuwondiraaɓe, weltidaaɓe, ɗa mari ayɓe. No a ñentire ɗon ɗo sa sallam no wondirno e ɓee ɗon no fof, an kadi waawa wondirde ɗon e ɓee ɗon. Ɗen to Allah subhanahu wa ta'ala no faamini en, ko newinana en. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.